Musidɓe, mi salmina on, lando si tawi ɗon e jam. O vidéo ɗo ko fii ɓe wonɓe Sénégal, musidɓe men. Vidéo ji an ɗe noon, na yo yimɓe sikku ko fii affaire leñol mi waɗirta vidéo, ko parce que lan no woodi piiji gono toon, ko enen duwa yewtude fii majji. Ko enen duwa ɗaɓɓude solution e problème ji men go, parce que si leñol no cukka, ko leñol ngol duwa immagol on no dénonça injustice ko ngol woni e heɓude kon. Yimɓe buy no gasa hara nanayɓe wolof e ɓe nanata wolof, hino renti discours ji woɓɓe, mi wiyata ko Sénégalais ɓen fof, ɓay Allah no, Allah ko seede, no woodi Sénégalais ɓe bus, yiɗuɓe fulɓe ɓen, fulɓe Guinée ɓen, yiɗuɓe vraiment hara problème fus ala. Ko na e nugol mi généralise ay woni. Mais wano yimɓe waytaɓe wano Tahirou Sarr, waytaɓe wa Modou Coumba, wonɗo e waɗde ɗo hannde vidéo propagande contre communauté men o wonɗo Sénégal, parce que ñande wo ñande, ñande fini weeti wo, ɓe hino waɗude vidéo ji, no waɗde, no invité ka chaîne télévision ji, ka plateau ji, hino yennude Pullo Fuuta Guinée wola ko faala. A innay ko enen tun woni ressortissant d'un autre pays africain wonɗo e nder leydi Sénégal. Hiɗon anndi, il faut, en fait, enen ɓe fulɓe wondiranen goonga quoi. Problème ji men ɗin, ko enen duwa ɗi réglude. Il faut accen innugol, tant que goɗɗo e men memaka, tant que goɗɗo yahaka barmina ka mum wara sunna boutique mum ma bonna auto mum ma yaha bonna galle mum, o réagissata. Ko ɗum enen tampine ngiba lagine kadi fewndo Alpha Condé, c'était exactement la même chose. A yi'ay goɗɗo no piye, on yii mawɓe ko bantano kon, ɓe mawɓe bantanoɓe, ɓe fulɓe bantanoɓe e Conakry ɗon. Hiɗon wiide si ko leñol hedditi, naa ko incitugol à la violence on mi, ko goonga wonɗen yewtindirande quoi. Parce que si ko leñol goo no yimɓe acci, ils allaient pas laisser passer. No woodi piiji gon to naa e goɗɗo accu feƴƴa. Je comprends bien hannde, sa immike a yehi a leydi, a installike e leydi goɗɗo, haray mo mari pouvoir e hoore ma. Ko ɗum watta souvent mi wiyay ɗo, hari mi waɗay ɗo campagne ji souvent mi inna, mi innata yimɓe ala droit yahugol installo e leydi goɗɗo parce que affaire immigration ma migration, déplacement de personnes, ko droit international on ɗum ɗon no tawa e droit international on, ko liberté, neɗɗo kala no wawi yawde hoɗo e leydi, installo toon, o lando kaydi e leydi ndin, o golla, c'est logique, parce que leydi ndi yahuɗa o, hoɗuɓe ndin leydi ɗon kañum kadi no e leydi jananiri. Est-ce que vous comprenez? Parce que wono Sénégalais jo hannde ala ko yahata ka aduna ɗo, ronka tawde Sénégalais jo. Ɗum kadi ala. Donc, mi innayno ɗo souvent yimɓe yo ndaaru no investissera quand même. Ça ne veut pas dire que ko dogugol pays ji ɗin complètement, non. Mais ndaara no développera ka mum. Parce que goɗɗo ko neeɓuɗa ka leydi goɗɗo wo o anndintinte wona ka ma wonuɗa. Hannde o sujet o mo mi woni on haalande ɗo ko sujet mo tawata fulɓe Sénégal, fulɓe Guinée, wonɓe Sénégal, bus no rentimo. Hannde tawata gooto ala e wowlude. Hay si yimɓe yewtay ko brièvement wona e wolede ka TikTok ji, vite fait. Problème on, c'est crucial. Fii honɗum? Si ɗum accitaama ɗo, continueri ni, wallahi al azim, min événement naar miɗo maaniti ɗum. Ko mi paykun hari ko Sénégal mi wonno, min ko toon mi heɓa. Mais miɗo anndi fewndo Sénégalais ɓe yanano Mauritanien ɓe ɓen. Ko ɓe waɗi ɓe kon. Min miɗo anndi, parce que mi yi'an ɗum ɗon yiitere am. Na goɗɗo explique ani lande. Miɗo anndi ko honɗum feƴƴuno on tuma. Si tawi on yimɓe njooɗike fankiri ni, waɗaali solution, ndaari solution fii protégugol wonkinji maɓɓe ɗin. Ñande goo tun, ñande goo. Parce que on anndi ko wiyetee kon, ono, xénophobie e haine ethnique no hulɓini. Ko ñande goo tun ɓe yanata e magasin ji yimɓe, ma ɓe yana e bien ji yimɓe fulɓe, ɓe yaha ɓe sunna, ɓe bonna haa ɓe wara yimɓe, ɓe itta wonkinji yimɓe. Allah dandu en hewtude ɗon. Lan anndi kadi Sénégalais e bus kadi, moƴƴuɓe ɓernde hino tawti communauté men ono défendude en. En fait, encore une fois, ko wasi mi inni, mi généralisa Sénégalais ɓen fof. Leydi kala y a des frustrés. Leydi kala no woodi yimɓe ɓe tawata hara ɓe yiɗa étranger jo. Jooni noon e nder ɓen étranger ji ɓe ɗon, ɓe ndaaray yimɓe ɓe ɓurɓe ɗaatude ɓen. Si min ni ɗaatude, na ɗaɓɓugol mbuuɗi de, parce que pullo no wakkili ɗaɓɓay. Ko yimɓe ɓe yottotaako ɓen. Ko yimɓe ɓe suus, c'est-à-dire que tawata a tuttay e maɓɓe, a hibbay salte e hoore maɓɓe, a jiday e maɓɓe, a waɗay ɓe ko ɓe faala, ɓe ittata, ɓe wattata. Ko si ko kamɓe hakkunde maɓɓe, ɓe yaafotirta, ɓe yaafondirta. Awa ko ɗum ɗon définit enen leñol men ngol. Leñol men ngol goɗɗo no waawi arde wiya en ko faala, yenna en bimbi, matin, midi, soir. Ɗum ɗon a ittata, wattata. Pullo Fuuta itti mone o, So tawi ko Pullo Fuuta waɗi mo, Pullo Fuuta hara kadi ko Guinéen. Parce que Sénégal no na enen tun woni ton. Sénégal, leƴƴi ɗin Afrique fof no fotti Sénégal ɗon. On faamude? Béninois ɓe no Sénégal, Ivoirien ɓe no Sénégal, Togolais ɓe no Sénégal, Camerounais ɓe no Sénégal, Mauritanien, Libérien, min ni on pays ji ɗin Afrique fof no fotti Sénégal ɗon. Majoritairement non, c'est vrai, enen hiɗen ɗuuɗi ɓuri fof. Kono ɗum kadi ɗum ɗon waɗi, c'est parce que c'est lié à l'histoire, à notre histoire politique. Tawata fewndo Sékou Touré, ɓayi fulɓe honno complot peul on memminaama, fulɓe buy doguno. Menen hay mawɓe amen ɓe no tawno e yaltunooɓe la Guinée sobi wonki mum ye installé Sénégal, ko ɗum waɗi busi amen ko ton heɓa. Hiɗon faamude? Donc, en hewti hannde société mo annduɗen, goɗɗo ko yo immo o dartano hoore makko. Min mi ara mi inni yo darto goɗɗo piiriɗon e goɗɗo ka leydi makko. Mais ndaarugol solution. O way, on ƴettay piiji mon ɗin arton la Guinée. On acca ƴettugol yaha ciko leyɗe ka maɓɓe, yaha investissa ka maɓɓe. Ka ko honno gerdete? Qu'est-ce qu'il faut faire? Ka ko ñawndugol yawre nden. Parce que min miɗo anndi, min ko mi anndi kon pullo d'habitude. Say do ko e histoire taarika men on, parce que ko mi yiɗi wolde fii mum. Fii taarika men on, mawɓe men ɓen hari jaɓata yawre. Pullo Fuuta hari o yawnaaki. Min na no mo mari becce, ma mo mari darnde ɓuri fof. Kono hari o yawnaaki. Sina ɗum ɗe golle ko mawɓe men waɗi Fuuta Jalon, ɓe wawatano ɗe waɗude. Si ko mbaandi maɓɓe ndin ɓe ndaaruno. Parce que ɓe piiridi ɓen fof no ɓuri ɓe darnde fayda en général. C'est ça la vérité. Mais ɓe darti. Ɓe darti, ɓe imposi. Sénégal hannde, ñande wo ñande, pullo hino yenna, hino aybina. Mi yiɗo hay o wiyeteɗo Bokum, hino waɗi ɗo vidéo, Kumba. Kumba, ko Kumba o wiyete. Himo ƴetti bidonru nebban tiga. Bidonru nebban tiga. Himo waɗi vidéo, himo inni o ko pullo Fuuta woni sattinde leydi Sénégal. En fait, ko attirugol yimɓe frustré ɓen e wonɓe nder Sénégal ɓen fii yo ɓe yanan fulɓe ɓen. O anndi ko e ɗin campagne ji ɓe woni. Wo on pullo no yaade soodoya ɗum ka grossiste jo, ara sattina prix on ka quartier. Alors que hay leyɗe porto, fop hino anndi ko wiyete commerce de proximité. Maanaam magasin wonɗo e nder quartier, ma boutique wonɗo e nder quartier. Forcément prix ko yeeyirta ko marchandise ji ma ɗin. On ɗon prix no ɓuri towude e ko yehiranta kon ka marchandise on. C'est tout à fait logique. Parce que e nder ɗum ɗon a yahay sooda ka grossiste jon. A yahay ka grossiste jon sooda. Frais transport, sa alana hoore ma oto. Frais transport no e mum. Carburant no e mum. Sa ari, ko natta stocka piiji ɗin ɗon koye magasin. Goɗɗum haray ko luwa ɗum. A yoɓay courant, a yoɓay ndiyan e mum. Donc, ɗin piiji fof watta produit ji ɗin, ɗi heɓa différence. Kono ko honɗum ɓe waɗi? Ko instrumentalisation sénégalais ɓe goo ɓe tawata, woɓɓe maɓɓe haray ils sont frustrés, ko sifa ɗin discours ji woɓɓe woni e waɗude. Awa ko mi, awa in, ko honno, e panel ji kan, panel ji ko ɓe woni e waɗde ko ma débat ji ko TikTok kon. Ɗum ɗon kam mi wawata on hattinande. Wonɓe sénégalais ɓe bus, wonɓe Sénégal bus, yimɓe men no wawi témoignude ɗum ɗon. Donc, ko enen daranta hoore men solution. Mi sikki wona arugol ɗo waɗa vidéo ji e wullitagol, ma arugol jooɗo e innugol ko honɗum añirɗon men. Na menen tun woni Sénégal, ni e ni woni solution. Pullo Fuuta yo accu victimisagol wullito. Pullo Fuuta yo waaw ñawndude. Yo waaw ñawndude yawre, yo waaw ittude honno yawre. Si goɗɗo yawike ma, il faut régler ça argent comptant. Est-ce que hiɗon faamude? Parce que wona gandal yimɓe mankiri. Wona gandal yimɓe mankiri. Ɓen andi fulɓe no jangi. Lan andi hay ko wonmi e wolde ɗo, no woodi bus e mon andude piiji ko mi anda. Ko honno woniri goɗɗo no wawi ñande wo ñande affichade, ara yenna leñol mon. Présente publiquement, yenna leñol mon, menace leñol mon. Onon ɗo mari gandal ko tawta ɗon wawi mo fankinde. Hiɗon jangi ko wata mo fankinde à jamais, ma bonnana mo ko tawta o wata hettude aduna. Onon ronkon utilisde ngal gandal mon ɗon ɗanni non on tigi. Parce que fi honɗum, mo kala no inde kañum memaka taw. Ko ɗum mi attori ka vidéo ɗo. Sa inni en tant que an a memaka taw, ma nene goto ma on, ma siɗɗo ma proche on o memaka taw, ko ɓeeɗa, ñande go hewtay e ma. Donc il faut fulɓe Guinée ɓen, ɓe wawa ñawndude. Mi ndaari mi tawi, wona ɗuuɗugol woni problème. Yimɓe ɓe no wawi wonde ɓe ɗuuɗa, mais ɓe yona yok. Enen communauté men on hiɗen ɗuuɗi, kono en wawata ittude yawre. En wawata ittude yawre, ko ɗum waɗi addi piiji ɗin fof hannde, ko hammuɗen woyɗen yawa. Parce que wona enen tun encore une fois woni Sénégal. Na encore enen tun. E so ndaari ton fulɓe, hono Ivoirien ɓe no ton, ko mi haalni on nane ko Mauritanien ɓe no ton. Ko hay fulɓe Sénégal ɓen, so yii hannde si ɓe monanike ɓen ɗon. So yii ɓe monanike ɓen ɗon. Wona kamɓe ɓe attaquata de. Ɓe attaquata tukuleur ɓe ma ɓay kamɓe ɓe inay ko tukuleur. Fii tun senndindirgol fulɓe ɓen en fait, communauté fulɓe on en général. Ɓe inna ɓeeɗa ko ɓe tukuleur, ɓe inna ɓeeɗa ko fulɓe. Alors ko tukuleur e pullo fof ko gootum. Mais hay si ɓe monanike ɓen ɗon, ko ɓe waɗanta ɗum ɗon, ko ɓe yahu ɓe yana e fulɓe, ɓe yenna fulɓe ɓe Gine ɓen, parce que ɓen ɗon ɓe yawi. Ɓe daroo ɓe nata des tukuleur. Alors que tukuleur on, hiɗen anndi kon to iwri. C'est le mot tekruur. Ko tawata fewndo portojo on aruno, le Tekruur c'est au nord du Sénégal, ko région wonɗo au nord du Sénégal. Ɓay porto ɓe watano inde Tekruur, ɓe inna kamɓe tukuleur. Donc noon ɓe ƴetti on concept ɗon, ɓe faala senndindirde communauté on. Hiɗon faamude? Wona noon ɓen fulɓe Sénégal ɗon daranto pullo Fuuta Guinée. Wona fulɓe Niger ma fulɓe honno Tchad ma Cameroun wonɓe Sénégal arta darano en. Wona Guinéen ɓe musidɓe men ɓen, on compatriote ɓe men ɓe wonɓe Sénégal daranto en. Parce que ɓen kadi hino suti. On compatriote ɓe men ɓen ɓe suti. Ko honɗum gouvernement guinéen waɗata fii ɗum? Ko to ittata wattata, parce que y a des discours xénophobes. Ɗe mari représentation diplomatique régime arɗo o Sénégal. Mais wona hannde fuɗɗoɗen yennede plateau ji. Gooto boujata. Gooto réagissata. Min mi inna yon darto goɗɗo ka leydi makko. C'est pas possible. Mais waawe ñawndude yawre. Hiɗon anndi ko honno yawre ñawndirte. Hiɗon anndi, par exemple, l'exemple o gendarme jo ɗo, piwnooɗo ɓe mawɓe Conakry ɗo, Hamdallahi, ko ɓe jattannoomo kon. Na o ɗaɓɓituno ɓe Conakry fof haa o yiide maɓɓe, o tori ɓe yaafuye, si o hetti hoore makko. Jooni ko jannguɗon ɗo kon fof, katabaaji e piiji, mi anndaa honɗum e honɗum. Ɗum ɗon fof ko fii ko say ko siɗɗo mon, Guinéenjo, pullo Fuuta mo mon, bonnon fii makko. Mais janano on aray waɗa on ko faala. Yenna on matin, midi, soir, haray ɗon suti. Ono on utilisata ɗum, on savoir mon ɗon. Parce que ɗon anndi, hiɗon anndi ɓe susta fulɓe Sénégal, on anndi ɓe susta fulɓe ɓen ka Qur'ana. Ɗon anndi ɓe susata fulɓe ɓen ka Qur'ana. Tawi si ko ɗum ɗon woni on arme de destruction massive, mo tawata hiɗon waawi ƴettude ɗum ɗon. Kala Sénégalais jo wonɗo e waɗde xénophobie contre pullo Fuuta, utilise on savoir mon ɗon, bonnon fii makko. Ko yiltotaako aduna. On yi'ay so on waɗi ɗum exemple e hoore gooto. So on ƴetti hoore makko nde on artiri ɓaawo, ma ɗenngal makko ngal on artiri ngal ɓaawo, ma on yuppanii mo tuuba makko ma. Wallahi al azim, so on jonni exemple neɗɗo gooto, on yi'ay si hetti ɓen sino yawo leñol ngol. On yi'ay si ɓe jottaako ɓe fanka, si ɓe heƴata. Donc, accee wonugol mum. Accee jooɗagol e victimisagol, ma ɗum habba ɗon haa ñande ɓe jooɗi hoore mon wo. Oppresseur je e dictateur je ko welata mo ko yugol goɗɗo, quelqu'un qui est réceptif, hara ko, maanaam ko neɗɗo jaɓoowo. Ko ɗum oppresseur je welata ɗum. Goɗɗo sino waɗi mo oppression, ko welata mo ko yo yi'u haray ɗa ɗoftii mo. Hiɗa mo jooɗi e hoore ma, himo cida e hoore ma, himo yenne matin, midi, soir, a suusataa wowlude. Ko ñande immiɗaa o, o ina victimise to woni. Parce que o anndi hara heɓi état de conscience, ya immo dartoɗaa fii yo respecté. Min mi nayi on añu hay e gooto, mais imposer respect on. Ɗe balɗe ɗo, ndaare ko feƴƴi Sénégal, o debbo ɗo, fewndo Ngone Diop o wiyete. Mi sikki, Saliou Ngone mi anndaa. Fewndo o yennuno ɗo Macky Sall. O yenni ɗo Macky Sall, neeɓaali goy, haray ko lewru waɗi. O yenniri Macky Sall, o yennidi mo e leñol makko ngol. Kono o yino réaction fulɓe sénégalais ɓe ɓen ka. Est-ce que haala ka naa ka arrangano e hoore respect? Awa respect ko imposete ɗum. Enen hiɗen woni passif haa feƴƴiti, hiɗen jooɗi, hiɗen suti, hiɗen fanki ɗon. Wonaa daragol yon innu ko ɓe yiɗu on. Ah, meɗen ari ka mon, menen men alaa problème, men yeeyay, men gollay, men ɗumannoto. Ɗon, na haa justifié ɗum ɗon, fof no suti pullo Fuuta yahataa ton yeeya drogue. Pullo Fuuta violata rewɓe, pullo Fuuta wujjataa, pullo Fuuta immoto yaha golla. Fuɗɗoto min ni on, ko hombo ɓen ton Jallo Kering, ko ɗum addi haa ɓe ni Jallo Kering. Jallo Kering. Wonaa ko parce que ko fulɓe ɓen yeeyata ton kembu. Kering ko ɗum woni kembu. Ko si ɓe no Jallo Kering. C'est-à-dire, c'est pour vous dire que à quel point enen ɗe waawi waɗde métier ji ɗin, c'est-à-dire les plus petits métiers. Haa yi on pullo no darni galleeji, galleeji. Ko ɗum ɗon non énervata yimɓe ɓen. Sénégalais ɓe hoore maɓɓe wowlay wonde ɓe inna, wato monano ɓe fulɓe. Parce que ɓe aray, Ɓe iwa e Guinée ka maɓɓe, ɓe ara ɓe ɗaɓɓa. Ɓe mawninkinaaki golleeji ɗin. Ɓe golla ko ɓe heɓi wo haa yaaja. Ɓe investisa. Ɓe investisa goɗɗum ngo ɓe naɓa ka maɓɓe, goɗɗum ngo ɓe darna ton. Sénégal ton. Donc, ko ɗum addata heenji ɗin. Hiɗon faamude? Donc, il faut anndon, vous n'avez pas besoin de commander l'amour. Na yo jooɗo e wullitagol, e victimisagol, sowno o, sowno hiɓe ɗen aña, pourtant no waɗi, pourtant le menen men ala problème, men ƴetta ɓiɓɓe mon men, ɓiɓɓe amen men okka on, men jannay on Qur'ana, men gollay ni e ni. Ton justifie o ɗum. Kala dariiɗo yenni on ka plateau télévision, on yi'i photo makko, on yi'i image makko, waɗee mo ko waɗaton mo kon. Min na yo yahu waron mo de, kono utiliser kala gandal ko marɗon ɗanninon mo. Utiliser gande ko marɗon kon ɗanninon mo. C'est tout. So on waɗi ɗum gooto, on ɗannini gooto, on ɗannini ɗiɗo, on ɗannini tato. Wallahi al-azim, yimɓe ɓe hulay on. Mais si tawi onon on jottoɗon e yurmintinagol ɗon. Mais aduna on fof innay koye poton koye men woni. Parce que wona enen tun woni on ressortissant étranger au Sénégal. Kamɓe, y a combien de Sénégalais ka aduna ɗo? Ko leydi hondi hata ronka yiwde Sénégal? Ko hay ka Tour Eiffel ɗo. Ka Tour Eiffel ko kamɓe yiya ton no yeeya miniature e Tour Eiffel. No jooɗa bana bana yagal no jinda, no jindina. New York, c'est la même chose. Itti sikke ɗi pays ji Afrique. Hay Afrique ton ko honto ɓe woni ɓe yeeyata café Touba. Donc, affaire on wona wonugol contre communauté sénégalaise on, encore une fois, parce que na fof boni, mais ko ɓe wonɓe wadde ɗi discours ji. Imma fii ɓe. So on immaaki fii ɓe, ɓe bonnanay leñol ngol. Yimɓe en sakkitoray si tampere waɗi e leydi, ɓe yanay e leñol ngol. Ça, je vous le dis. Parce que il est temps. Encore une fois, leydi maɓɓe ndin, la woni ɓe d'accord huunde wootere, si ɓe faala assainisude leydi maɓɓe ndin, parce que leydi kala no mari droit hono d'organisation interne. L'organisation interne. Si ɓe faala innu, si ɓe inni yon immo ka laawi maɓɓe, imme ka laawi maɓɓe to joƴƴinton taaɓe. Si ɓe inni yeeyugol c'est de telle heure à telle heure, respecton droit ji leydi ndin, respecton loi ji leydi ndin. Ton waalo e ley ponji, ton waɗu, c'est-à-dire que ton waɗu no anarchie ko annduɗen kon Conakry. Waɗugol taaɓe partout. Sina hara ɓe waɗu, onon kono o wonu takko maɓɓe wadduɗon, yeeyduɗon. Y a pas de problème. Mais si ɓe inni yon potto, ɓe déguerpisay on, ɗum ɗon fof c'est logique. Na ɗum woni problème. Ma ɗum carte de séjour, ta ɗum hulɓin on fi carte de séjour. Parce que ko goɗɗo ka aduna Allah ko woni wo ɗum ɗon, ça c'est des choses qui existent. Ɗum ɗon fof tawa e réglementation e droit ji e fi on, fi gollugol leydi maɓɓe ni. Parce que kamɓe faala yarde yeeso. Ko woni ko discours ji ɗin, discours ji xénophobe, parce que ɓe ƴoƴi. Ko ɓe yiyata c'est les Guinéens. Si ɓe inni noon Guinéen, haray ɗen anndi ko fulɓe ɓen ɓe woni e wolde fii mum. Si ɓe inni tun kamɓe Guinéen, wonaa Guinéen fof ɓe woni e wolde fii mum de. Ko Pullo Fuuta ɓe woni e haalde. Woɓɓe maɓɓe noon kadi wowlay haa falja inna Pullo Fuuta Guinéen. Woɓɓe kadi haala cash inna ko Pullo Fuuta Guinéen ɓe woni e wolde fii mum. Donc il faut accon victimisagol. Il faut accen jooɗagol e innugol, non, enen en alaa problème, hiɗen ɓutti. Ɗum ko ɗaatere wiyetee. Ɗum ko ɗaatere wiyetee. Ko o message ɗo mi faalano on pasugol. Ɗum ko ɓe siɓɓe men wonɓe Sénégal. Kala Pullo Fuuta wonɗo Sénégal naɓane mo o vidéo ɗo. O heɓa prise de conscience. Kala jannguɗo Qur'aana, ma annduɗo piiji ko tawata no waawi ɗanninde ɓe yimɓe wonɓe e bonnude innde ngol leñol men, enen Fulɓe Guinée wonɓe Sénégal. Gollitana en ɗum ɗon, ɗannanon ɓe yimɓe. Ɓortindoren e ɓe yimɓe. Ma okkoron ɓe ko ɓe hilno. Neɗɗo kala no waawi utilisude moyen ko Allah okkori mo kon fii daranagol leñol mum, darano hoore mum, darano ɓeynguure mum. Parce que si a defandaali hoore ma, defanduɗa leñol ma, haray a exista. Haray no wayi si tawi a trahisi hoore ma. Parce que tôt ou tard, si yanaali e ma, o yana e ɓiɓɓe ma, ma e taaniraaɓe ma. C'est une question d'avenir. C'est une question de, voilà, ko fii communauté men on, fii liberté population men on, no heɓa no circulaire e nder aduna on, hara ɓe ambetaaka. Encore une fois, accee dogugol yaha cikoo leyɗe yimɓe. Accee yahugol cikoo leyɗe e leyɗe yimɓe, yahugol ɓeyda prix ji ton. Ɗum kadi adday haa yimɓe aña on. Accee yahugol cikoo leyɗe, cikoo leyɗe. A yi'ay goɗɗo no yaha cikko, sikko watten Conakry ko. Ça, c'est pas bon. Yaha sooda terrain gooto, darna, c'est normal. Parce que kamɓe tigi ɓe yahay kono ko leyɗe yimɓe, ɓe ɗumanno. Mais généralement, remarqué ɗo, ko homɓe, ko Sénégalais ɓe njelo yi'oton, ma Ivoirien ɓe njelo yi'oton, no iwa leyɗe Porto, yaha darna Guinée. Na enen tun immoto ɗo, ko Fulɓe njelo wonɓe États-Unis woni darni Sénégal. Ko Fulɓe njelo wonɓe Europe ɗo darni Sénégal. Yaha construire leydi goɗɗo, ma yaha darna Côte d'Ivoire, acca ka mum. Il faut réfléchir aussi. Parce que so on ari on ɓeydi Ko Afrique non, na leyɗe porte non. Si on ari on ɓe yi démographie maɓɓe on, c'est des pays pauvres. Après, à un moment donné, si explose jooni, ko ɓe naarude quantité, nombre de personnes aruɓe ɓen, ɓen ko ɓe étranger ɓe ɗo addi tampere nden. Ko politique on watta ɗum. Mais ils vont jouer sur la faiblesse émotionnelle des populations. C'est-à-dire opposant e population locale on. On faamude. Donc, ardingol hakkil. Ardingol hakkil. Haray ko o message ɗo mi faalano yewtugol on ɗo. Vite fait quoi, o juuti, haray on yaafoto.